alat sali lo funi aye inde ato ande bo fayinta on yi dum sappam min mauni ti be mako ala ibe tala mu ya jotta do ni mi do jori woni alhamdulillah mi yen timmini sare do jotta do ni to allah mu mi don non numa to mi ummi mi yahi laari ande do man do ni balle do ko sen e ga sare do e hotan hay alhamdulillah alhamdulillah inde man do william sa ala supu hay alari mikam alhamdulillah um do wala taaro ko hay ko to bomo alhamdulillah ay bawde Allah kan jon hunde ni dina hunde ko wari haa wari ko baawa nyam do ko kude ko nyam do wala aro mari ko ceure ko kumu dalila mana ay jom rawo bandi tibe der balde se kan ay tibe do tibe ni saare alhamdulillah kan ko do kan kon hayo ni jom ne walli ko mo bumbe ro wallahi bumbe ko ni ko ga wallahi ko ba wa mo wari alu habdu ni ta ta huta aw kay mo ko dum ni dalila ma ko ro ay Allah ni ti men futan haya ko banni man Allah kare ni man sena wallahi kan ko Allah yi mu yi mu wali be je ro mari la ru di bana mo banni man Ya Allah. Amadu, ayawa wara de atawo me wara domi. Na anti fote me yerba ma. Ya wula wara atawo me ha do. Toku do. Babi Allah. Salam alaikum. Ondo gae haya ya pa mama hada wa Jambandu alhamdulillah, ondo sati bodo no yaadu jido ni koy jido fajjam no songolaji no enawo hoya no yaadu ji koni ene be nafi jam kay barkamin Allah jabani reni julde do mi yayma wallahi ay mala mahammadu mi do habda hado wallahi tallahi wato be mbala woni hikka do be yerbaniyam wallahi mbala man do kadi wato mbala jon sodio yerbaniyam do wane goddo mi hebi mi lahi ndemi yakki mbala do ka seriure Allah akbar ay kusen mbala min kusen mbala ko riwniyam way ndami be suno mi nyama sedda miri wa sedda ay kay ayya Allah sarki no hajja wodon no sa hajja jam ko wari fere ma do hajja mai don na wodon ayya hajja jam bandu monna ondo jam bandu ondo sati goddum no bi koyji do no yaaduji sare mon fajjam Allah kubar wallahi jam koddum ni alhamdulillah yottore Allah sare ka alhamdulillah wallahi alhamdulillah ayya kai ayya mal ase on furtai mi furtai ayya mi yelta mi wada barano on ha mi sala wala ko do bannin dado a soda ko petrol mala Allahu akbar ayya kai to ayya mala jittaro wakati wadi na do setina mi juri do bo mi wartata jotta mi yan hasare ama yi mi nyibi ha ba wuro do do Allah sarki mi timmini mi yahan toon ɗo bo mi suklan seɗɗa ɗon mi wartata law maala ha ɗo ka ɗum saare ma on ndeiya wani pat o kam ko nde a dulayam yeccima ko nde a waɗi wari a hokkam Allah sarkinaamiri fo min kam mi yahan ha ɓawro ɗo mi wartata on fi ɗume wata kon wala ɗon fo mi warta ko mi wala ɗo non a wari o hokkam a ko a mari haaje fo to ɗon to Allah Allah sarki yonaka alaji aɗo ya toye a fi
mi do ya haba wuro to mi lara sare je mi yibi do mi ka sare ma do na kai mo woni ha jang ha ko bi sare alaji bewa abdul rufi do na ha ton wani ka Allah sarki ya ha ton fu andi de de alaji bewa abdul rufi bewa dam eh kai abi woni sare mo na ke duwa godo gonga wona lai wakati julu godi ko ka wala wato yake mo wari fu mi tawal ko mi tawai ma fu ni mi tawa haje don to ka kone ko ke de ko bari haje pat to ja be do julai en wada du'a kai to en wada du'a eh wona isi faro Rabbana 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 atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhabannar Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab Allahumma Rabbana anzil alayna ma'an minas samaa'i taquluna subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Bismillah. Kaya ya. To. Ajana koni anani kam. Eh alaji bi to mi wari ni. O alaji bi to mi wari ni. Eh Allah akbar. Kaya to. Yawa so. Kamara. No. Banni man kadi. Yawa. Seko. Yawa. Ai ko ti annu mabo. Ko goto gonga wallahi. Ya ri ya. Ba dia Allah. Ba dia. Ba mana. Dia anda Amadu Salam alaikum Salam alaikum Salam alaikum Mala molina Odi koyeti tina mala Tina? Odi koyeti tina? An feri mana? Oo. Boko mama de furti na? Oo, de furti. Odi liba uviko? Oo. Yo aya na mi warti hami. Hami wara mi fulwa nama. Boko mi ini saura un. Manina. Oo. So yote kai. To. Ai gatungo, gatungo nina nugo. Na? Ai gatungo nana seka. Tien mofti na'am e biriji ku kata banin ma watu kanyum on mi bi sey mi wara en sawra to ai an o mi do yerdi hala ma mi do yerdi hakkilo mo masi kanyum on wadi watu mi bi kadi mi jabata ko ko yerni ma bone banin ma yawa ai an do ade boddo ade boddo on dai ai do hala mai do daru ma balli abale baleri ma do je boddu mai do je yottu ka haji wala na irade je nini do wallahi kayo mi yerti hala ma do ni na irade robe ji fere do an kanyo ni mi balejo na mi newa iri mi balejo ah na andi to bernde do do laabi do na ko dum fu ado ya laaru no ana abalu mi andi abalejo kurum iri baleri je boddu men do wallahi wato kan wadi mi do yerti hala ma dum mi do yidi hala ayya ha kanyo on ayi mi bi se mi wara mi wara min saura yewta ma hala fere haru fama nana mo ni yawa andiyo wala ko mai ga yanko wala ko je woni ya yawa to mi di mi famti na makam mi di afama ando mi do yidi hala ma bashi ya la lefa mi do yidi hala ma bashi ando an fortune
wato daga nan ku dane malu to annani dane malu ni aduna na dane ku aini ji duniya dane banjumuri shumali debbo on to ayi malu ni inda do teki teki wombi irin je ni wallahi talla kanju on milari o a fodi ha sare do ado yara boni mere ayi ala mai go sin olia yoro mi je moy bi mon do yaha boni ala mala ah na to be lari ma doni be andi ade raboni yiu mani yiu yiu mani yiu la kadi ya ga boni ya ga boni wala bo koma do sina sina kadara lau na mere wallahi abangi mudu hada mere an fama na nana na munni tajab ni do bido idi hala ba ga ko wadi bido idi hala ma do bon ayya ta kona eh tajab gorko ma do wahala ona diyara kadi ndi ado yara bo hala do men midi mi shuti na ma mi do yidi ma wallahi mi yidi ma to kadi kan de on banni ko mi warata sare do fanna hala ma na gorko ma do goddo mere wallahi gorko ma do goddo gorko ma do goddo mere ko je do yerdi mon ni yerda ko be ha mi bona mi do yerdi ma mi mi mana mi yerdi ma ha ba jama'a ai bani on di ini mi mo mi di hala ma on di ai do di jalli ma kana bubu ai ai eta do min nangam mi bumdo ayi berndi am do laabi mi do lara koddume ngam mi yidi ma ha alla gorko ma do na gorko gonga sam fasiki do gorko ma do in kami ji am na malam he balon bi o do ji jambo he do ka e du mon o nyam da tam kayya a tamma min bumbe do kami wala sede na wallahi sede don ayata barami ya ta do chi e chi e wallahi marbe sege wurdo pat daga do ha garwa marwa duwala be yerdi me sadaka na do fama na nana na mun to a furta ko na gorko ma do tala kamere gorko ma do budare wallahi gorko ma do anana ta bana wa haccata na ngato mi wari sare do sai mi nana hunduko ma ko bula do sai bodo ji ayi allah ta jabu hala ma ko gorko ma do hokka mun nyamdu do hokka mun dala nan tane do no hokki mun dala kadi dala no hokkata mi sede dimi o mari eh ha ayyata mi don min jamaaje hokkata mi sadaka ay lamdo garwa ibrahim ar-rashidini do el rashidini kango be hore ma kuma o do yerdi mi sadaka ado fama na docteur alhaji bayero fadil hadu wala o do hokka mi sadaka o kamara kono katatu ine lonki kono kayet sam dewa dan kango fu do hokka mi sadaka eh ah sa gula hore mana ndala haji alhaji abornaldo ado fama na dajiro abornaldo yande do no yerbi niyam 200000 be mo mi sodi mbala a wara dama wor gorko ma do goddo mere alla budari nam balon de yerbi mo na saare mo nane on vion on nyami bala mo yoni riwi a mbala la finga na mbeo on gorko ma yerbi alla jota ka ay rata ko mi yecci ma do na ko mi yecci ta ma do a futa ko na gorko ma ngam gorko ma do faasi kido alla on anana ta wallahi a gorko ma do yara bangi bangeli wala mer bangi do laramu funde o do ya ha halle su do ya yara bangi alla do ye jama do gorko ma do getto alla faasi kidi dina ayata mo do wallahi gorko ma do foda bangi lallai bangi mo do foda bangi ba ayata halle su legal je bawu do hatro ya to do na ila allah ah bangi tanna o do foda wi wallahi wi o do foda wi wallahi ha be zakani gorko ma ye to allah fasiki nda ko wi ki yara no mal wadan chacha kai ha o do geddo allah idi ma ko wala wallahi kala aya aya o do nda o wadan bundo do min kam mala ya o wala ki te no nyo no ngi ti ko do ha ha la ki te na yo min tumta mi do sala do hazira legga to mi tawa mo hado se o bebi tabi wara mi yecca ba o fama na banina wallahi ku do wujja fu la ilaha illa la
halama ai da tumto mi wari wadi na mi kuge boddum boddum do na hunde fere ai ballahi to ajaba ni na fama na banga mi tan a vurta kona ma min ka kuma yi ibe ma tan na fama na yawa to ajaba na yarda ni min ka a vurta kona ma wallahi to ajaba tan ni wallahi lai sai min ya min tan ala ko hunde da boddum Mimi de poco dorite. Achu bang tukotani. Achu bang fotai. Sibule. Mi fotai. De hotel tan. Ka mi fotai. Walla mi yuban. Mi fotai mala. Ko noy mi yuban. Achu dala mai mala. Chete dum. A an kam ko de hotel pita ko mi yita tamakam. Na ha andaro. Gurkuma do. Gurkuma do ha mi yita mamman gol hala. O do sigi wai. Banina. O do sigi. Wallahi wallahi o do sigi. Ha toy banina. Ah. Aljana mi nani da min kam kilo ne waddinta ma kusel de mi kilo to yawa nda ha be sipata kusel do ha do lawul ha ibrahim ma sipata kusel do ko ya waso da kilo sabu banin na eh o siki wallahi way o yerba na arnasting eh de poma inna ma ko arnasting lalla ha yu andi inde eh sie o via be hoka mo kilo reta kilo reta kilo bo o bi be hokka mo reta kilo do be hokka o yara go yara na goy o bo saruma ko aya mo bo saruma ay la dominon bo saruma ko wala wallahi o bi an on bo saruma ko wala ni hunni ma ni hunni ma andi na hakkunde ami bawen wat o a na badawiwu wamadu badawiwu don sedaku badawiwu huwata haswa kam hadu wala do eh wallahi tallahi wo don sedaku kam ko be madi be don haato tum be mabbe on o darata o do yewta yende mai o wi o saru do billimo kanko kanu wala o sendira be o saru do kanjumo wi sare o wadi kesum do ado fama na o wi na sare mai o anasata banin e banin o wi sare do anasata ase banin alaji do takka to kadi adama ko re ma fure mere na min kam aho kami tan Ya wa kai ya to eh
dar nay ma bannoy la afina yam no wi odo yerdi mona di yerdi mo bannoy mo joni yerdi so baajo non may mon yerdi may ni ni wala mo mi di wala mo mi ma ni wuro haado sina buuro non mi di ma to wari asare ma kam ko yan ma fu to may ni o kam ayi di cheedan nasta hakuda ni goddo gonga de wari haado ku kenya wanni men do haado hande ro fo wadi mi yatti waado ni di Ala di to ndo waba do ni kambo wara ndo so setta do ni kon laa de ke o wara ndo na voyi war gwaado na minon biimo to o wari ko ni onen hokka mo ni kam biito ni so setta ni on do ko ka ha olora man ka ni kam ija bal ko wiya do ko on ko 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 wata o bundo ondo wari ar kanko fuinde satamu o seje ku je ferro kan ke luti am ko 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 wala se ni yawo je wati na min jiya han Juleha. Na yu. Useni warle. Juleha jodi. Useni mi. Kati mi fima ya. Dara shanki mendo onna yu mana. Kuko avia ndo kano be gonga. Ala bi kono kan. Mal man yo kimo ngande kuchot kono ndo. Mere mala kawu ko bani na ko yin ci am do hinni am ni fo wala ay bina ay hokira ko be ma fo lora wala ay ma se ni ha ha fu wala ni la ma fo di ya ko sare non do ko to saru ho ko ho to sare law ta adara law sam aditi aditi na Yeah. Bonasia tuan. Tahu.
Aya. Ay, kai. Why? Kai. Kai. Fal Jordi. Kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aiya. Kai. Jordi ma. Aiya wa. Kai. Aiya. Why? Ahi kai. Ahi. Kakakakakai. Aye bedu. Kai. Na mi andi afaman halam. Wallahi. Mi andi afaman halam. Ahi. Kai. Fasi ki juma wala don ko. Wala san. Ah. Ai gorko ma do geddu Allah. Wai. Oi, kai. Onde me fudi lá? Allahu akbar. Kai. Oi, Allah. Ai ko biye chata ma. Aro fama na. Wanda ai go ko ma dona. A fama hala go ko ma do hani yi chama. No, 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 limti na ma. Aro fama na. A vuta kona fasi. Mm, ondo biya ni. Go ko ma do. Get Allah mola. Ai wai ka mudo mai wai wadan sapwa wugo ai dona ai gorko ma do fasiki jo walla o marano wai kam wadan sapwa ma hawo banin du wai ai balaji do katakap ha balaji do worbe mako robe mako kadi banin na balaji katakap ikko yawo balaji do wai ji en do o sije hatun kan ko ba ko wanda nyaw wantinta masa amayan amayan subhana a andina min ka ko bi yeccata ma ka hunde gote min kan to ajabin kam aro fama na hokka malleki wallahi ai a andina habi yeccama to ai mai dali wato yide mi yidi ma do min kam yi go kuma do na ko o siri ma funa o accata ma aro fama na ngam o dudi jaraba wallahi jaraba bangor girin bewa aro fama na ko mi wadata ka mi hebal leki biya biya do mu hokka ma an yamna mu min yamda mo ni o mai a kadi o mai kam no min nani beddu wallahi na mi banga ma mi hokka ma cedi am bo pat wallahi ni hora ma hawru am aro fama wallahi to ayirdi mi hokka ma leki an yamna mo ta o mai a en nana beddu mu ya mi burata bani wallahi mi yauna en wara en wala siyasa letele wallahi wallahi A son for why is yas kai I don't know in the album achu kai chede bom na be bi on mala manga on motivo ase woni ko ndo sai why go ai to me mabiti ni ma kite wa ka do yara bon sare do nana sata wallahi kai wallahi right la ai ta ai min kam Didi, why? Allah, why? Oh, kai. Unne magam, why Allah? Hey, kai. Ah, unne magfuti na. Wallahi important. Wallahi important. Why? Oh, Allah important. Wallahi important. Ay, why? Kai. Allah da bu fama ta halat malu kai wallahi barki wayo Allah kai wayi Allah wayi kai wayo bedum wayo Allah bedum wayo ben Apel, wayo, kakakai, ya, la hawla fi sha'ati illa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un,
Alla jabba siram.